ɗe ñantuli ndi mbaadi kamen ndi caccudi sikki ala jeddi fo godani sa yi'i ma andu ko fulɓe. MEF ko fedde rendinde étudiant ji fulɓe jangoɓe to duɗal jaabi ha tirdi Cheikh Anta Diop ngal Dakar nde feddi sosande e hitande 2005 na mawnini hikka duuɓi muɗum nogas yaadude hen noon El Hadj Baba Mal tolniɗo kamni e mawnindi duuɓi 40 godal diɗɗal dande leñol. Saydou Sow ko kam ardi nde fedde rendinde étudiant ji fulɓe. Sababu o ko Baba Mal a jarama no feewi a jarama jaɓdema jokkodirde e MEF a jarama jaɓdema ƴeewoyde sukaɓe fulɓe université Cheikh Anta Diop. Wallahi on dañi ko weeɓani. Baba immo ara ƴeewoye salminoye on ɗum ɗon de ko fartangue ko faaro mawɗo en jettiri ɗumen. Baba a jarama. ɗum woni ni Baba Mal weltare mawde ne feewi woni sababu yakkiddemo ɗiɗo kongi. kono noon ko ɓuri nimlude Baba Mal ko andunode yenenede Allah ne yiɗi fulɓe, Allah ne walli fulɓe, Allah ne rokki fulɓe ɗo min mbawi wonde fof wona enen ɓuri heddinde kono goto amen fof so yurniti ma andu ummin kono woɗɗi gueɗe sina tawa e cosan e taarikaji tampere fof mo min ji kulmol fof gonɗo yeeso amen ittata emin gonɗinno ma won saaha onon ɓeɗo sukaɓe tokoɓe fulɓe onon mouvement MEF onone waaɓe moɗo man ngar kolliton ko dande miño e ko heddi nde ɓe mbaɗi ko fof ko onon jeeyi ko onon jeeyi étudiant ji fulɓe ɓe holli weltare mumen e nde ɗo ñalde. Alhamdulillah ɗo min mbaɗi ɗum e nder salle Soweto o yimɓe ngari ɓe notima ha kewi ha saalo heewi toɓ ɗon jiri ɗum koye mon. Baba Mal ari min beltima alhamdulillahi rabbil alamin. 20 ans du mouvement MEF aɗa andi duuɓi nogas wona balɗe nogas gila to MEF fuɗɗi ɗo ha to MEF yetti ɗo won golle pewɗe min mbanno rawane ha hikka min mbaɗat tan continue golle woni daranade pulagu daranade leñol fulɓe ɗo e nder université Cheikh Anta Diop et partout dans le monde e ɗo e nder Sénégal min tabata daranade pulagu so Allah jaaɓi joomam. ko Mariam Ka kikiɗo o ko kikiɗo weltare ko kikiɗo fijirde ko kikiɗo jaleɗe e mawninde pulagu e mawninde 20 ans MEF e 40 ans carrière Baba Baydy Mal. Minen fof min beltima minen étudiaji MEF gargol Baba Mal ɗo par ce que min ko mouvement MEF ɗan minen belti trop ko Baba Mal arino ɗo vraiment woni ko takata pulagu yaara yeeso étudiaji ɓe heeɓi mbaɗat nafata ɗinmo en namni e nder université vraiment kikiɗo hande tigi ɗon faɗede donc ɗum han Allah ɗum yamori ɗum vraiment mi jiɗɗen no fewi ha ala mbiɗa wiye Aminata Diallo jeeya région Matam département mo Ranérou Ferlo ko weltare mawde min jaggoɗo min jalta min kollira culture amen hokkude e université o min ko Hardiata Bangetin cosan o machallah ɗum tagi hande kala gonɗo ɗo pulla a suusi hande yalti pulagu ma a suusi hande hollir cosan ma nder université he saabu yiyeteno ɗo ko arat ɗo daña complexe haalde pulagu ko ɗuɗɗi mais mouvement MEF tan goppatna fit gandaɗane hande arat ala pular ɓornoɗa caaya ɓornoɗa cosan hakkara daña hen fierté. Yellow, Kuta, Allah, Jam, Yadanya,